Billo Lasko, Big School, Mamadou Tog, Wood TV. Assalamu alaikum, jama julɓe. Mi weltanike on moƴƴa. Mi weltanike moƴƴa Billo Lasko. Mi weltanike moƴƴa Big School. Mi weltanike jama on fop. Gila ɗo ha Espagne, ha Amérique, wano on no gorko Suusay en. Mi weltike moƴƴa. Wonɓe Amérique ɓon fop, mi weltanike ɓe moƴƴa. Mi weltani kadi wonɓe Europe ɓen, waltiɓe lam ɓen moƴƴa. Vraiment mi weltike. Mi weltani kadi Mamadou Tog. Ko waɗi o addani lan ɗuma, honno, comment dirais-je, honno, o addani lan carte visite, honno, e carte soin médical gratuite. Ɗum ɗon vraiment mi weltanike mo moƴƴa. Mi weltanike moƴƴa, mi weltanike jama on fop. Mi weltanike onno e Ramadan, o mo Sénégal. Mi weltanike mo moƴƴa. Mi weltanike jama on fof moodi. Mi weltanike mo fop moodi. On fof mi weltanike on. Vraiment mi weltanike on moƴƴa. Mi weltanike médiaji ɗin fop. Tigi tigi, haray mi weltike moƴƴa non. Mi weltike moƴƴa. Haray ko honɗum mi faala ɗo? Ko état on woni soutien état on. Ko ɗum non mi faala. Fii Allah e Nulaaɗo meɗen Muhammadu sallallahu alayhi wa sallam, walle lan. Général Mamadi Doumbouya, e Monsieur Bah Oury, e Moussa Moïse Sylla, ko woni ministre de la culture on, walle lan. Walle lan, ko ɗum mi faala. O nodday lan ka numéro an 622 01 48 44. Ko ɗon noddotonmi. Vraiment haray mi weltanike on moƴƴa. Mi weltanike on moƴƴa. Haray vraiment merci beaucoup. Mi weltanike Guinée Wood TV. Haray mi weltanike ɓe moƴƴa. Mi weltanike ɓe moƴƴa. Mi weltani ɓe fof moƴƴo maɓɓe. Partenaire ɓen fof kadi mi weltani ɓe fof maɓɓe. Wano Balde Moni en e Dramé en, haray ɓe fof maɓɓe ɓe weltana. Guinée Wood TV, haray miɗo weltani ɓe. Mi weltani partenaire ɓe maɓɓe ɓen fof. Mi weltani abonné ɓen fof. Mi weltani jama on fof. Mi weltani jama on fof. Mi weltani population Guinée on fop. Gila nde makka fuɗɗi haa ka hatti. Haray tigi tigi, e kala yiɗo o vidéo, yo partage lien on. Fii yo Général Mamadi Doumbouya yi'u. Fii Allah yo walle lan, fii Allah. Fii Allah. E Monsieur Bah Oury, mi inni yo wallan. E Monsieur Moussa Moïse, ɗo faala yo ɓe wallan. Mi torike on, mi jeeji on, fii Allah.